Aïssa, kon addani mo do xey wadde ko ko amna taw hol ko man budu ma ji mo badda do galle ko yala min ngey so bari anduno min amna taw ko do galle be eh e wonde minum hamdo kam fobi kalni ham kiwi do galle ko ko kiwi holdu ko kee galle ko amaje hakkun baye hamdu ha ko woni hakkun ma mawdi kelifado nen do hoori yaata juma jokkoyta endam nen li hakkun galle ene aji ni reedu do tiya fon wadde ngel do chaayit ha to lem to peltuda galle fo mo darama ko lamina an ko ko do ko bimako didibe dama mawde dama toxel e murrafo non bi dama mawde Je ne sais pas si tu es un homme. Yi wolé ngel djé do sutural ado ni kay haymé wonan laawol to hendu e wonde mbusuje bon bon fo naati am buri do an hamdu a wona neddo ka jass ka jass do hamdu hamdu ana woni ran do e galle sona debbam kaltu felté galle han adandaru subhanallah godéri worto toñam mi toñani mo gonga kaal hol biido mo non wala holto nanda Ko mi hanga holto jibi dum holto jida ko kalda mi mo takka hamdo e bonande bon e dira holdum kaaye
min wi ma hamdulil wala dabu ma dohal ko ko biira hamna min ha ay ko min dalen kire da wayna ando yindo herbay no mi halam ma o do ndeke an jam soma ke da wana mere ituba mo sere wala mo tawa mo sere tawa sere kan ko adi ha tawa do tawa do tawa ko be do murla he wallahi wala ko dum kol jando kan ko wala minen no way barar me man ni tan modere re modere min biyaare mo non wayu kala min nan ko onon ko mom bon non ko man la dum ko kala wonum wonum dum haydara wiyan haydara joni kan wana wana min oro e nanam wana bida ko usi wana bida ko usi kol ko usi dum ha maya o ko hoyni la gar faado non ko koynu de wana ba mo bon ni dum heddi ko non hede me halan ba nam dum on andin Nama, jam gayen nam ay sax ko mo ngandi ko jogoton Oh, babre aro selande. On lendi numero famia men. Way fen gatto gallo. Wala ngol non ko bondine. On jalta gallo. Bondine dum gondo. Jehe. Oh, non non mo jeey fo ni. Bagas mo jeey. Mo jeey fo ñoro mbata to haa non dinibe. Jehe. Onon dinibe. Mi wondiri Yalla mbar way julde mi hoore wi hooron bal. Jehe. Onon onon juus wi do mbal dañ. An tom galla ma wari yimbe. Oh, galla mo non mo jidi mi mbal. Wala bida ma ma. Fayela ga. Ma natu gollude an non Allah jabi. O ko golle. Certe ma so Allah jabi. So septema nantar nde ko gorko kono anda so yidi wala dum suram so yidi siri may kono faran wiri gan da war ma bala an sella amin takuma war bar to ha do han mako ho do sella ko am sella abutama ya wo fol ko wira am dum takke mo takani ma na dum yira takke min nyaagi ma ya tan am takuma tan ya Ya. Ya. Oh, gobi. Kanda da hore ma bandi mojo. Ana am so gon bandi. Ana na wala. C'est bon, da la foule. Da la foule. Da la foule, c'est bon. Eysar. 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 Minke hamdu minke ngon to gom do ngon ko gatti. Hande su ga ko tin. Jinmi ko njewte. Ese jel dal jela. Da la foule, da la foule. Jela mun ko way.